darsu 3 ka babu 18 kitabu 7 ka mulakhasul fiqh. wa yazulu hinu iwra kadi alhijra heede gongolan il majununi fi o do feetudo kadi bi amuren sappiiji didi on andi pay kunkun hino heede gol makko e jawdi makko ndi hino iwra sabu piiji didi o do feetudo kadi ko piiji didi. al awwal aranun dun zawal al jununi ko iwgol feetere nden wa rujuhul aqli e ruttagol haqqile den ila ifaade e makko hara ila don en ekkide ma jawdi makko ni. wa thani di mundum an yakuna konde wonata rashidan fewdo kama sabaga wano wonirno non law fi haqqil saghir kama sabaga wano fi'ili non nanen fi haqqi saghir fi haqqi pay kunkun ida balagha sikun helli fama. wa yazulu hinu iwa heede gongol anisa fi njofojo kadi biziwali safai sabu iwgol njofo yagangal watti safi e siforgol mo birushudi peewal fi tasarrifatihi al maliyya kander yiltindirande makko jawdi yanko yaga. wa yatawalla o hikkine o halfine malan jawdi kullun wa yatawalla hara hikkinte halfinte malun jawdi kullun goto kala min haula salasati e be do tato ay asabi wal majnun was safih be do tato halal hijri ender alhali mo sakka on ender alhari ko duwoni mo heeda on abuhu ben makko. halal hijri alhali mo heedi on abuhu ben makko ida kana silatike wa yatawalla yilto de gokkun yo faamu on beydo. wa yatawalla halfinte hande kadi hikkinte malun jawdi kullun min haula salati goto kala be do tato haray hande kadi ko hombo halfinte jawdi be do tato asabi wal majnun wasifiu ko halfinte jawdi be do halal hijri alhalinde o heedande e jawdi makko ni haray ko hikkinte e mayri abuhu ko be makko sharti no na fiigol tun ko bay ko do hebimo ida kana ko si ben makko latiki adlan on kadi ko stay woni ko nun do rashidan fewdo wona yo tawtun harafi wi'ede tun odo ko baba makko ta on don kadi hino buri oda angal pewal ma njofo yagal ma angal hakkil haray don wa haray hani ka nyalli wali haray ko yolde fabi si uru haray don marsata li kamali shufqatihi sabu timmugol yurmede makko nden. thumma min ba'di al-abi riftisi baba on iwi wasiyuhu wasiyetedo makko li annahu sabu haray kon don naibuhu woni lonto baba on stay woni baba ala awa kala gaso fejude fi makko stay ko to makko ko tay woni ko minyam makko gasata fejude fi makko ala hibbudo mo ha buri minyam makko ko sayle kadi ko biddo makko ko en fami ka ko kala hikki do mo gaso fejude makko lenno sabu haray kon don naibu won ko lontimo fashbaha o wonti wakiluhu o wakilu makko fi halil hayati ender al hal ngurdan dan. wajibu ina waddi ala man yatawalla edo kala on heftintedam walam jawle be do tato mimman dakara imorde be do jantabe an yatasarrafa lahum de firlisantobe bil ahazwi lahum wondude sabu gebe mabbe de li qawli ta'ala sabu dalol Allah mimman dukira imorde be jantabe do an yatasarrafa lahum de firlisantobe bil ahazwi lahum sabu renangol be rentanagol be jawle mabbe de li qawli ta'ala sabu dalol Allah wala taqrabu mal yatim illa billati hiya ahsan ay la tatasarrafu wa tandirisu fi mal yatim jawli al yatim be illa bima fi sona den dirisande ne mudu maslahatun maslaha wa tanmiyatu lahu e mawni nangol mo jawdi makko ni. wal ayatul karima ayatu do wa in kanat haystayuni olatike nasat o wadama nasu ala mali yatim do jawdi al yatima jon haystayuni ko don tun nasu makkon ari kono fa inna hano kanko aya on tatanawala himo hindi jogindiri mala safihi wal majnun jawdi njofojo on wo feto do bil qiyas ka misirgol ala mali yatim do jawdi al yatimajo. wa ala wali mali yatim hino fawi non hikkina do jawdi al yatimajo wana hawahu ko nandi tata makko al muhafazatu alayhi renagol e jawdi ni al muhafazatu alayhi renagol e jawdi ni
on famika wa adami ihmalihi wasagol welsindagol mayri wal mukhatarati bihi ko doni hubutugol nambaraji din dansireji din mayri aw ukulihi madu nyamugol di zulman katonye qal ta'ala la dal innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman katonye inma ya'kuluna ande ko be nyami fi butunihim naran wa yaslawna sa'iran adana Allahu yalla dandu haray yimbe be reno e nyamugol jawdi alatima de ay goddo no maya do kotirabe maydo maminyirabe maydo jonnita harako nundu bengoy be jonnita bibbe koto mabbe be jawdini fap si ona cionci dinge paadeli din be na dum do on bornota ko baba mon jeykon dum do ko menen sendata hay soksiwol gotol hay silipu hungutun ko dum do buri fandude e cionci annene goto maydon ajeya ton si tawi nene goto ma on no acci biddo kon to yi don ka windi goddo bornota ko cioncol baba mum hon to yi don ka du windi musibbe julbe ma goddo bornota ko cioncol biddo mum yo yimbe ben accu dum on fami ko dalilaji tun nyamirdi jawle yimbe benno si tay non be baamu maybe inni ene onon bappirabe amen ben men accani on cioncidin ma onon babirabe amen mawdo be ma onon gorebe ben amen be aray no dagi aray jeydon okki kono saari a pottini jeydon a jetti hore force haray dum don mojjanama de dum reno den e dum bornoda nongol cioncol ya daroda toroda Allah subhanahu wa ta'ala du'a oron ka jabinde wi ayi da jibi ko hun dum wadi tay ami yitaki wagad wa'aza Allah gomdi Allah on wajike awliya al yatama waliya bi al yatima be ben yatadhakkaru de be wajito to halata auladihim e al hali be ben lawkanu sinno be latino kambe kadi tahta wilayati ghairihim be woni e leykoyde lontagol tana mabbe fakama yuhibbuna wa nubidirno non an yuhsana de moƴƴete ila awladin faade bibbe mabbe ben falyahsinu haray kambe kadi yobe moƴƴo falyahsinuhum yobe moƴƴo mabbe kambe kadi falyuhsinuhum kambe kadi be moƴƴo ila awladi ghairin faade bibbe tana mabbe be hikkina e fi mun do hande min al yatama e modde al yatimabe ida kanu sibellat ke tahta wilayatim hibe ley ko de waliyagol mabbe qala ta'ala la dal wal yakhshal ladina kun yuhulu ben law taraku sinno be accuno min khalfin ba mabbe dhurriyatan dhurriya di'afan paykuy lu ukoy khafu alaihim haray be hulanno be ka a beeda kari hino hulirani be non faliyatullahi be hulu alla awa wal yaqulu qawlan sadida walamma kana tuman latino haulai beedo la yastati'una be wawata hifza amwalihim renugol jawle mabbe den wa tasrifiha e yiltindir golde bima yanmiha lahum konko wawata be mawnina ndede aqama Allahu alayhim alla tedo to don dari awliya Allah on darni awliya waliyabe lontibe yatawalluna be no hikkano anhum e gaay mabbe dalika de do jawle wayanzuruna be dara fi masalim e masalaji mabbe din wata ko doni jonnita totta haulai awliya be do waliyabe tawji hatun ko doni fewtandeji ko doni mbadiji yasiruna alaiha ko doni di tawata hino newanobe e hore mudum hala wilayatim ender alhali mo be halfina ala haula e do bedo fana hal awliya o kan kala to don o hadi waliya ben an ita'il qisari e jonnugol ko rabbidi kon amwalahum ita'ul qisar jonnugol ko rabbidi amwalahum jawle mabbe den wa tamkinihim newinangol be minha e murde mudum li Allah ifsiduha fi wata be bonno dum aw yudayyuha ma be badum afan yilto den fana hal awliya kanko Allah mo hadi be do waliya be an ita'ul qisar e jonnugol kubeje amwalahum jawle mabbe de wa tamkinihim e newinangol be honnabe minha e morde de do kubeje satta pirije madama be da ko pay ko ma ko jofobe li Allah fsidu fi wata be bonno dum aw yudayi wa ma be yeba qala ta'ala tuzur wala tutusufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama
قال الحافظ وي او دو هنجد ابن كثير اسماعيل بن كثير كون ونو ويته رحمه الله يلا يرممو وند ينهى الله on hadi subhanahu wa ta'ala an tamkini sufa fi newnangol be do jofobe min at-tasarrufi diri sugol fil amwali jawle den allati den ja'alaha Allahu Allah wadi dul linnas onande be ngiyaman darur dum ay taqumu biha yobe daroro sabu majje ma aisha ngureji mabbe ni min at-tijarati morde julanka ko ji wa ghayriha e golleli dagidi buy ko hina julanka ko guntum wa minuna awako ilaro ju'khadhu yattete al-hijra hede gongo ala sufa e do jofobbe wa kamana Allah wa Allah hon haddi non an tamkini gaayne winangol ha ula'il gaswar be do rabbin dinibe min amwalihim immorde jawle mabbe de wa ja'alaha wadidun tahta wilayatin eleko ide waliyande ahlun nazar yimbe nettina naybe goddo be wal islaha e mo'ingol fa innahu nelaadu Allah subhanahu wa ta'ala yahduru tini haula'i awliya be do weldibe min at-tasarruf be do waliya min at-tasarruf fiha firlisa golle jawle den illa bima yusli wa sunnakum kum intade wayan miha mauninade fa yaqulu subhanahu wa ta'ala la tagrabu wa tambatta mala yatim illa billati hiya hasan hatta yablugha o hewto kanko al-yatima jon ashuddo sagata dan kam makko ay la tasarrafu wa tam firliso fi mal yatime jawdi al-yatima be illa bima fihi sunnakum kuni mudu khaybatatun ko do woni jamal wa maslahatun e maslaha lil yatimi wonande al yatima be Ali ibn Abbas yattama Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qala ma lamma anzala Allah ta'ala tumande Allah on jippino qawluhu gol dalol makko do la wala taqrabu mal al yatim illa billati hasan wa qawli dalol makko innal ladina ya'kuluna amwala al yatama zulman inma ya'kuluna fi butunihim naran in talaga accutuno man kana kala o malati inde o jungumo yatim al yatimajo o abandonu mo yaltini mo kayasi fa azala ta'amahu o itti nyamete makko tami nyamete o yan o sendindiri nyameteji mabbe din ko sharaba o enjara makko dami sharabi morden jalan o yadan o sendindiri dum fajala wonti hande kadi yufaddilu shay'u himo burna hunde seeda tode himo burna oya seeda tode fayahbisu lahu o jogitanom hatta yakulahu ha o nyama dum aw yufsidu madum o bonna fastadda dalika alayhim dun satte mabbe kambe leti mabbe moƴƴa fadakaru dalika li rasulillahi be sifani dum do nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam fanzalla Allah on jippini kadi wasaluna kabe landade ma wani data mabbe leti mabbe konno wuri dirta mabbe ul halam islam nam ko moƴƴa golle mabbe khairu ko dum bul moƴƴude pentu khalitum so jillondiri mabbe non on feraki be kayas enele hare ko dum bul moƴƴude fa ikhwanukum sabu ko be musibe mo on kadina qala wi fahfazu awarene fakhlitu jillindire tamam nyamete mabbe e nyamete modon wa sharabi wa bi sharabihim e jare mabbe dan e jaram mabbe dan wa min al ihsan no jiya e moƴƴagol fi amwali yatama jawli al yatima be ishghaluha okkipagol e majji soholingo e mabbe majje fittijari fi njulanka ko njulorgol de legoy talaban kada bangol mo lirabhi tono wonna mo wi e mawnugol haray on ko jaadum e okkipande burde labede fali waliyuhu no wodani waliyu alyatima jon at-tijaratu bihi njulorgol jawdi ni wala hu no wodani mo non dafahu jonnugol jawdi ni liman yatajarra bihi ونند كلا پودي دم مضاربة پودان ديارتم لأن عائشة سبنين عائشة رضي الله عنها أبدعت لأن عائشة سبنين عائشة رضي الله عنها أبدعت بيبنو مال محمد بن أبي بكر جود محمد بن أبي بكر آلغوي من يمأبه ما كتب رضي الله عنهم وقال عمر أنسى سيدنا عمر ماكي رضي الله عنه اتجروا نجلوا بموال اليتيم جول اليتيم من كيلا
kay la ta'kuluha sadaqa fi wata zakka on nyaamu jawle den kama anna waliyal yatim wana woniri halfinaɗo yatimajo yanfaqu alayhi yunfaqu alayhi ittata sadaqa e hoore makko bi mana okkorte kanko o keppiɗo e jawdi ndi on min maali modde jawdi yatimajo bil ma'ruf no moƴƴiri. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ويستابون إلى إكرام اليتيم تدين اليتيم ويدخل السرور إن أدخل ويلو عليه مكة ودفع الإهانة إن أدخل نوين عنه إجاي ودفع الدنيا قول إتدفند الإهانة كلا هويند عنه مكة كان كل يتيم جو فيجبر هبيره wallintinire legoyi galbuhu berne makko nden kanko letimajo on min azami masalihihi ko ɓuri moƴƴude ko ɓuri teddude e maslahaji makko ɗi wali yatim no wodani waliyaji letimajo on shirawul adhiyata lahu sodangol mo dammil layya min malika jawdi makko kanko letimajo on hirsanamo ida kana laati yatimajo musiran ko yaajiraɗo lenno sabu nde nyalande yawma sururin ko nyalande welo welo farahin e weltare wali no dani wali makkon aidan kadi ta'limihi jannugol mo bil ujrati luwingol min mali immorde jawdi makko ni lanna dal kasabu dum do fab min masali ko jaani e masalhaji ko mo'inta mawnina jawdi makko ni wa idha kana silatke wali yatim wali al yatima jon non faqiran ko baso falawade no wodani mo mari droit an yakula nde o nyamata min mali yatim mo de jawdi al yatima jon seeda gadra ujurati embere joddi ko duwayo beede kon liqa'aka hawrundiri ma yuqaddimuhu konko wawata ardinanede dum min khidmatin immorde kurkanagol limali jawdi makko ni qala ta'ala man kana kala lati do faqiran ko baso e kambe gollaybe ben e jawdi aletima ben fali akul yo nyambul ma'ruf no moƴƴiri ko dum ƴettugol joddi embere ko ƴettanodo golle fi ne ugol ndi jawdi aynandi embere ko non gaseteno yo beede kon ayo man kana kala lati do muhtajan ko hatto jindo ko be o mema ilan nafaqati faade dépense gol wa waray on don yahfizu ko yo renu mala yatim wa ko no yahfizu reno mala yatim jawdi aletima jon wayta ahadahu ko doni o tundiri mudum fali akul harayo nyam min e mudum bil ma'ruf no moƴƴi. qala al imam ibn kathir ismail ibn kasir o do sheikhu yowi wa nazalat o do ayaji pike fi wali al yatim fi bedo halfina be al yatima ben alladhi on fi o do halfinajo al yatimajo alladhi on yaqumu alayhi mono darantonno al yatimajo wasili o moƴƴina e makko moƴƴo e makko idha kana sawlatike muhtajan ko haton jindan yakulande o nyamata min himudu wana aisha ta yatta menene me aisha be makalat be maki anzalat hadhihi al-aya o do ayi peke fi wal yatim e fi halfina al yatimajo faman kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf ay be qadri qiyami alaysa embed ko darani kon jawdi ni embed ko darani kon al yatimajo ma miskinajo. قال الفقهاء فهم ببنوي له نودني أن يأخذ لو يتتا قال الأمرين كبري كونفاندو دي فيا كوجيدين دي أجرة كجد مثله يرمود أو قدر حاجة ما أمبر حاج مكو. روي في اللام أن رجلا وندن غوركو جو جاء أو أرنو إلى النبي كان باجل صلى الله عليه وسلم فقال وي هين لادو إن عندي أندو هنو جنغ يتيما اليتيماجو عنده هنو جنغ مكو مال جودي وليس لي مالا من نمي مرا جودي أأكل من مالي يوم نيام جودي مكوني قال نلال ماكيني ongandika kangil sana ongil nyamata kono non ko singil sana ma e hudola bu ko dagi ko de singil sana ma ngesa goddo tangil yabu nyamude don ba andi pular yimen din ko hulbinidi qala nelaado maake kul nyamuka bil ma'ruf kon non kono moƴƴiri ghayra musrifin harawana fi intingol on fami amma ma zada amma kala ko beediti an hada al hidd e ngol o kerol alladhi ngol rakhasa Allah fi ngol Allah newinani on tigi fala yuzara dagota ko akuluhu nyamugol dum don min mali yatimi murre jawdi al yatimajo faqad tawa'ada Allah alayhi gomni Allah tedo to don kambirani mo so memi ko buri dum bi ashaddil wa'idi ko buri tidude kamba
qala ta'ala kan qalla dali wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wato nyaamu jawle den ka fe'intingol e ka hittingol henya fi do yobe mawnu wa qala ta'ala wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban ko bakkatum kabiran molana do huban ko bakkatum jano ay in akalakum inna aklakum ande no nyamugol modon amwalahum jawle beden ma amwalikum watida jawle monde ismun ko bakkat azimun mawnudo ko doni huban wa khata ne faljere kabirin mawnude fajitani buhu itenu yo Allah woddintin en yo Allah beewde ni nande wodditagol e jawdi al yatima amin wa qala ta'ala alla dali innal ladina andena be yakuluna amwalal yatama zulman inma yakuluna fi butunihim naran wa yaslawna sa'iran yo Allah dandu qala al imam ibn kasir odo maki ay idha akalu stayni be nyami amwalal yatama jawle al yatima be bila sababin falda sababu fa inma yakuluna naran ande haray ko be nyami don ko yite jahannama tataajjaju hinge bili no fi butun kander deedi mabbe nge bili no to nge dulba kander deedi mabbe yawmal qiyamati nyanda dangal Allahu akbar wa fi sahihayn warka bukhari ka muslim an abi hurairah yatta aba hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah wa Allah sallallahu alaihi wasallam qala be maki ejitani bo koni woddite asabu al mubiqat e jeedi di halka idi jommum o perda ila wi ya rasulullah wa ma hunna ko wonata din qala be maki go ashirku billah wasihir bila yagal wa qatlu nafsi wargul wonki allati kin harrama Allah ki Allah harmini wa tawara illa bil iswana sabu gonga wa akulu riba nyamugo riba wa akulu mali yatima nyamugo jawdi yatima wa tawalla yawma zaf e huccutugol nyande gere on nyande jihadi din doga wa qadful muhsinat e toñugol be do rewbe reyni be labobe inna hibe jini hibe jinda hibe wada dum do ta ko fenani al ghafilati welsindi be wadugol ko boni al mu'minati gomdimbe ko dido on famika on di nyamugol jawdi yatima ino tawaye majji summa inna refti no kanko Allah subhanahu amara himo yamiri bi dafi amwalil yatama junnutugol jawle al yatima be ilay faade mabbe indama yazulu tumande iwi anhum al yutumi al yatima ya gangal ko netum al yatima iwata tuma o hebi sop dubi sappojo yo helifa nyande goddo helifa o yataake al yatima hande kadi on fami wayata haluna hebe no litasarrufi e ferli sagol ko don yiltindirgol fiya nder jawle den ala sadad ko don e dow ebbore muwaffiratin timmude kamilatan timmude qala ta'ala la dali wa atul yatama amwalahum wa qala ta'ala la dali idha balaghu nikaha fa in anastum sibayn kamin jungo rushdan pewal fadfa'u ilayhim harayun tebe amwalahum wa qala ta'ala la dali fa idha dafa'tum sunjun ilayhim fa amwalahum jalama beden fa ashidu arasidi ne tawnani alayhim do mabbe dabbe seede wondo jonnitibe sabu angal wadugol di seedeji hino okkori justice on kiliya molana dum mi jonnitima o jonni talila ba seede wadanoka satta don ha be ronka funyodirde be haka sharia be haka justice on fami wakafa billahi hasiba ay wakafa billahi la yuni muhasiban hasbo wa shahidan seede wa ragiban yewtido alal awliya do waliya bengoy fi hali nazari men der al hali ndarde mabbe den lil aytami wonande al yatima ben wa hala taslimihim e leer junnutugol be lemalim yale mabbe den hal hiya kamila eske de ko timmude muwaffiratan timmude aw man qusatun ka ko duitide mabu khusatun perdude duitide haray babu 18 ka ko babu ko dum 18 ko dongol lanni darsu 3 kangol ko darsu tati woni maggol haray non ko dambugal juutungal mettungal fi kangal tungal sendama e darsu tati haray en torondiri gollitiren dum wata en jangu maren haray kadi kala ko famini ga alhamdulillah haray kala ko faminaki haray andede anniyan on ko fi on hutoran mi kurkano Allah mi kurkano dine islam mi kurkano non kadi embere ko mi wawi kon fi
faale yo kala musidɗam faalaɗo jangude hara ko angal tamma ko angal ko jannamo ko ɗum woni haɗude o janga ɓayɗum no woodi wona mo ala jangude o tata ko saliɗo no woodi boyi faalaɓe jangude hara ɓe mara woni tan ma ɓe mara woni ko jannaɓe faale fiyo ɓeɗo fo goto kala jangu ka woni ɗon wona jogagol galdal ko ɗum woni anniye an o hayno hande iɗen darna ɗo darsu meɗen on sabu lukkugol jemma on fewno ɗo hiɗen yara hella 2 heures de matin hande noon ko weetay suumaye hande na fama hande ko 30 sabburdu suumaye bimbi inchallah haray ɗen wonde anniye e go suumaye ɗum noon miɗo darna ɗo fi waɗugol koso hoyi awa darugol no sullora ɓa welatafi wigol yo waalo ko ɗum woni e 2 heures de matin ɗo immo yo e 4 heures